coftal ɓalimen Aissatou fulfulde on calminama Boli Ba kanko ne yettama on mbiyama bisimilla moon yewtere coftal ɓalimen alet hande nde en payat Cameroun saabe to hoorejo fedde Feka Food weltiɗi walla mbiyen welditi e Mark Brice eltowo Cameroun mo jagorgal coftal ɓalli suɓino eɗen ɗamini hankkadi kam jaam heeɓe mataw hakkude Feka Food e jagorgal ngal ɗum ni ko caggal kene yaaha lebbi ɗiɗi poɗodiral hakkude mabɓe ha ɗo noon ha e ɗo wattinta en jii vidéo ɗo e to e Mark Brice ɗeɓi habde e ñiɓirde Feka Food holko saabino ngal luural mate ɗum ko kesum to Cameroun holko sariyaji foko koyngel mbi mate jamo ma duumo ma en jewtit ɗum hono noon Boli haali ɗum joni joni ɗum woni kawgu Real Madrid heeɓi hanki e dow Dortmund hikka kadi ko Real heeɓi desewal Ligue des Champions tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe ɗe RFI fulfulde on calminama e mbadi kuftudini min calmini heɗɓe karallagal ngal on woni Malang Sonko e Alassane Biraba hoɓɓe men e calminama Mamadou Fall ko an gadottomi a wiyama bisimilla ma e yewtere coftal ɓalli men a salmitama Aissata aɗa wonde tiyankoɓe foof eyo anne sohna Dieynaba Sow walla Dieynaba Oumar Sow Aissata a salminama en calmini Mamadou Fall en jewninomo no fewi en calmini Aluseni o yewnanoma e nde yewtere en mayri yiidemo kono hande kadi ko galle makko ari hande kadi mbeɗe wondi e goɗɗo on noon ko koɗo walla wona koɗo koye galle jeeya kankone Alhousseyni Ba salminama wiyama bisimilla ma eɗen mbawi wiide wona koɗo e galle kono ko koɗo e yewtere nde en calmini dendagal heɗotoɓe RFI fulfulde en calmini ay Dieynaba Sow ina wonde Mamadou Fall yo Alhousseyni a yettama wiide tan noon Abdoulaye Diallo arani saabu ene durma nanguimo min mbimo yo Allah sellin Alhousseyni koye ma gartatmi Seydi Ba ene wayno noon kaleten ko haala Ligue des Champions kawodiral bergal waɗi hanki hakkude Real e Dortmund labbo labaɗo Aissatou ko noon tigui woodi ko witi ko to stade Wembley kippumo Real Madrid e Dortmund tinodiri e ñalawma hankiyo ko witi timmal Ligue des Champions ko Real Madrid hawi Dortmund loggi ɗiɗi e ɓollum Carvajal e Vinicius Junior ko kañumen mbaɗi ɗi loggi ɗum hokki kippu Real fartaŋe nawde des walla sappo e joyɓal Ligue des Champions Mamadou Dionga Siba waɗini hen jangtore keɗoɗen mo Mamadou Dionga Siba malang holto jareɗa e golle ɗe anndi a jiiɓide koye o silma capanɗe jeɗɗe nayaɓo e capanɗe jeetate tataɓo Real Madrid wayliti murano ndun ɓe waɗi loggiri ɗi saabu ngal tindodiral hakkude ɗe diɗɗe ɗiɗi hay goto wawano waɗude loggol ko dumunde aranere kono Dortmund heɓuno jolɗe ɗuɗuɗe ɗe fijoɓe mum wawano waɗude loggi ko kowal e kowal ɗe diɗɗe ɗiɗi yaruno e nde fowtande dumunde aranere koko dumunde ɗimmere Real Madrid holli cembe no ɓe wowiri noon e o silma capanɗe jeɗɗe nayaɓo Real Madrid waɗi loggol aranolngol ko Carvajal wonno ko waɗigol caggal Toni Kroos tirude serare e o silma capanɗe jeetate tataɓo Vinicius waɗani Real loggol ɗimmolngol ɗum ko caggal Madsen fijowo ngal diɗɗal Dortmund waɗande Bellingham okkande e nder faljere mawde Real Madrid naɓi desewal sappo e jowaɓɓal e ngal kawrital Ligue des Champions Mamadou Dionga Siba Seydi Ba Pullo a jarama ewa anni a jarama Alhousseyni kawodiral ngal weelino kono weeɓano e banggue Real e fuɗɗoɗo nde eɗen mbawi wiide e wattan hay sinnoɓe kawi koye silmaji noga e battidiɗi ɗi Real loggi ɗiɗi ɗi foof so tawi teskuya ene waɗi e banggue fijugol ngol mate en mbiyata ko expérience Dortmund ngakkira saabu Real ko gowɗo fijde timmode laawi sappo e jeenayi walla sappo e jeetati somi fuujaki Mamadou Fall ko noon tigi no mbiruɗa ni ko noon sabu ɗum so en ƴiiwi hanki no pijol ngol yarini hakkunde Real e Dortmund eɗen mbawi wiide Real tampino no feewi sabu ɗum ko adi e fijo ngo ko ɓeɓe ganduɗa kañumen ɗum woni Dortmund ko kamɓe ɓurno fewnitade kono noon ɓe ngalano arsigu nannude
ko ɗum noon saabi so en ƴeewi Real noon wona kippu tokoso ko kippu mawɗo caggal ɗum noon kala kippu mawɗo kadi eɗen gandi ina hollita kadi hoore mum ha tengti o mo ganduɗa kañum woni Vinicius hanki en jii darde makko nde o yaka no feewi kono noon ko Real sohluno ko ɗum waɗi woni logganɗe ɓe o nanni loggere ha ɗum saabi kanko e Carvajal si en ƴiwi hankadi Real ƴetti kadi ko ganduɗa ko ɗon buñare ndi woni 15 laabi 15 ɓe ƴetta ɗum wadde ɗum hollitta wonde ko Dortmund hanki dal ɓe ngalano arsi ko kono ko kamɓe ɓurno darade kamɓe ɓurno kadi fewnitade non Dieynaba an holno jiiruɗa ɗum ene wayno ni Real hankadi ene wowi fijde wade ni ene saabu en jii e kawdiral maɓɓe ɗiɗaɓal timmal hakkude maɓɓe e Bayern ko hono ni wano kayne ɓe paadi ko ha silmaji cakkitiɗi ɗi yimɓe fof mbino ko Bayern hawat Real hankadi jooɗima kono wattinde Real darti ari hawi an hol teskuye mbawɗa wadde ɗum Real joni way kono fijirta ballon o fijirta koɓe fotti ɓe ko adversaire uji makko ɗi fijirta ko ɗum woni ko weeli e football Real par ce que kamɓe kala so hayso woni a waɗiɓe downi hayso woni an heediɓe dow kamɓe aɓe mbaɗa contrôle ma contrôle aɓe ndenma o ɗum woni ko noonu Fall wini Dortmund won mankuno ko yettinde fandare muɗum woni markude buɗɗi kono sa yi Real fuɗɗi hollirde hoore mum ko hedde hojomaji 7 en ha heɓoy toon walla hedde hojomaji 7 pawɗi ni nde ɓe puɗɗi hollirde koɓe kono Dortmund gila fuɗɗi holliɓe kam football allemand hewɓe cikkano Real arata rewa dow Dortmund ɓenna kono yarani noon ɗum woni Real ko expérience no wiɗa ni kañum ɓuuri ɓe hen gandal banggue ma kadi banggue mental sabu fijo wango ni kadi ene sabu hande ene won diɗɗal wonanno so yino Dortmund waɗiri ɓe domine ni no wawiri ɓe ni no wawi dartade ni kamɓe hande ɓe jogota ko hakkille walla tiɗɗo Real wona ɗin ɗon kippuji woni ay sinno wonino ko kippu kono no mbi ko Real idino markude ma bonnano mental kippu goɗɗo woni Dortmund kono Real hayso woni Dortmund marki en jiiɗo Real a markat mo waɗama domine en jii hakkude makko e City en jii foof kono kanko arat tan e dow ma wadde o okki on ɗon ene fetta mais ɓeɗon sa ƴeewi mbaɗi tiruji cadré ɓe mbaɗino kolliri doole mabɓe fof sa ƴeewi Ademi ko waɗi ko raté devant Courtois fof ne ɓe kolliri koye mabɓe no fewi kono Real wona ɗiɗon kippuji saabu sa ƴeewi hay hunde ko wuli ko ha mita sa ƴeewi Ancelotti no way fof mate e banggue ñawore nde kadi arbitrage o ɓe jigganani seeɗa Real so Allah min kam mi andi kam min no mbawmi Real so Allah min kam mi yiyani hen ɗeɗon gueɗe haal hen mi yi kam ɗum ñaawowo potital ngal won hen ko heewi mo hanno ɗum inde mo hanno wadde ɗum o waɗani final Ligue des Champions kadi wona potital hakkude eyyi kono noon aɗa andi Dortmund ko wayno pijal Ligue des Champions timmorde mum sa a darima aɗa fijondira e kippu mbaɗuno Real Madrid sa dañi occasion ngaji tan nanu ɗum ɓuuri labde kono sa ƴeewi ko fati batte fijolngol ngol hande boɗa andi ɓeɓe ganduɗa kañumen go Dortmund naɓe soɓe ƴewti kadi fijo ngo maɓe dañi ko muusiɓe no fewi saabu ɗum eɓe ganduno kamɓe koye mabɓe eɓe mbawno yaltude e ngoɗol fijol eɓe mbawno kadi ƴettude sambuñare ndi saabu ɗum sa ƴeewi Real Madrid holko waɗi hanki haɓe tagui ɓe ƴetti mbuñarde so wona nande biji ɗiɗi tan gasi so wona ɗum tan premier mi-temps Dortmund wañino deebi premier ko ɗum woni ko ɓuuri tiɗde ko voilà ko ɗum ɗon saabu Dieynaba haali ɗum ɗo joni Real ko haqqilantagal ƴeyata kippuji ɗi ko ɓuuri hen hewde sa ƴeewi ni ko ɓuuri hen hewde mabɓe ko sukaɓe hande sa ƴeewi attaque mabɓe Vinicius Junior Rodrigo ina wonde Bellingham en ko sukaɓe tokosɓe ganduɗa hoorema duuɓi men nogas ni cuwato timmol ha woro kono noon eɓe jogui ko tambiɓe ko min fof gartan ɗum koye Ancelotti eltowo mabɓe o min ko fof par ce que mo ganduɗa hoorema ne deeƴi hakkille mum deeƴi hayde ɓe mbini bi mabɓe o nde hay wullire wullani ko haqqillantagal o jogui o ɓooyi e Ligue des Champions ko heewi sippotude Real ina mbaɗamo critique ina ñeŋomo wadde Real ma hattomo de hattotomo so yiki hattotomo ɗum tagui mi hanki nde match o gasi wolɓe koye gonnomi e haaldude ina kaala wonde kañumen ko ɓuuri hen musde ɗumen beltima déjà Real ƴetti 15e Ligue des Champions kono noon ko musɗumen ko Ancelotti yahat kadi min mbiɗa sikki Ancelotti kala nde yeehi hayso tawi ɓe gaddi Mbappé
pourtant ɓe gontoto ɓe gonnoɗo wona hunde webde par ce que ko sukaɓe kadi haqqilantagal ngal ɗon ko entretien joguino ɗum min ko ɗum woni ko jimi hen o yehite o naati kadi tarik kanko Ancelotti eltowo saabu ɗum sa ƴeewi kanko woni elto ɓurɗo ƴettude ndiɗo buñaari ko fate battre Ligue des Champions yo Alhousseni ene wayno won namdal ngal gadduɗa mbiɗa yiiɗi gaddana en ngal namdal holko ɓe mbi ko noon mbiɗon hanki Dortmund heeɓi joole kewɗe on mbiten e francire occasion ngaji kono noon heɓani fartange nannude hay ndiga e biyol yoga e yimɓe Real holli ko haqqilantagal muɗum kadi noon holli kadi ko keppu mawɗo keɗoɗen hettotoɓe coftal ɓalli e meɗen gaddi hen yoga e miijoji keɗoɗen ɓe Guiɗo mawɗo Hussein Tall polugol ngo Real Madrid heeɓi enen ni hunde ko ɓurnoɗen ɗaminade ɗum wonnono ko waɗi hanki sonno Real Madrid hoƴude oɗo coupe Ligue des Champions sabude en hollino ɗum wonnono e yawtuɗi e Real Madrid kañum e Paris Saint-Germain yadata final Real Madrid ƴetta coupe o ko Allah waɗi Paris Saint-Germain heddoke e demi final Dortmund wari e Real lappiɓe ɗum wonnono mbadduji ɗiɗi e ɓolum hooƴi e ɗum wonnono Ligue des Champions bravo Real Madrid ɗi Real ko équipe dariɗo équipe yiɗodirɗo équipe fiɗo o sauvé wona équipe fiɗo wono yadere caggal Djiby Sow kandam Sénégal Real waɗi ko wowti wa sa goto waɗi ɗum match ko Real wonno ɗo mbi Real de hande dañata ligue par ce que no woodi manque à 3 waɗɗo blessure mbi ñamma nanmir galle mbi ɗumen Real kala bawɗo manque goɗɗo on wama war remplace no ɓe mbaɗi koɓe mboti warde Dortmund ko jambar kono football ko ɗaɗol pulo ɗa fogata rengol helata Mar Bassoum to Gabon babiraɗo toujours tan ene funta suha oppo suha waɗa ko wela arde doole mum waɗa ha horto so pari noon ande oɗo hottimo noon o fuɗɗo arde noon o funtamo ko yiɗi wadde o waɗamo o yaha lawol makko ɗum waɗi Real hanki waɗi ɗum Dortmund ɗum firti tan suko jogui ko doole mawɗo jogui ko hakkille Aissatou en keeɗi hedde ɓe ko kaali hen ko a jarama Alou Seynou est ce que wi est ce que ko yiɗi ɓe gaddi ko ene waɗi fayida kono min noon yiyandam Real naɓe ɓe koɓe ñangatoɓe ɗum kam wona ari ala ɗum ko ñango sabu ɗum wona arsiga tan sa yi ɗiɗo loggi ponnoɗi nadde ɗi natani ɗum kadi wona mere onon ni ɓeɗon ka min mi yani hen ñangi so tawi ko haalde Allah wona ɓasa jinggam Barcelone comme Barcelone kono noon mbiɗa andi match to wawno yaade foof ko Real koko dañata polugu e dow Dortmund kono de match yiki ha fuɗɗi nde yiki hay saha goto kam mi jogimi hoolare Dortmund ma yaltude hen kono noon ɗaminnomi yaltude hen ko première période ɗo tawade ngal ɗon daabal gadingal ɓe mbaɗani hen hay hunde mbiɗa andi Real mbawko muɗum woni koye daabal ɗimmal ngal woni deuxième période ɗon noon yetti ha ɗon nden kañum ko noon fijirta noon Alhousseni jarama kabaru kadi en kaali ɗum joni Carlos Ancelotti kanko woni eltowo Real o heeɓi timmode moƴƴude eɗen mbawi wiide saabu hankkadi ko bayniɗo kabaru goɗɗo kadi woni Mbappé kañum nene hasi altine janggo walla talata nde yontere tan mbiyen tengtina garangal muɗum Real ko ɗum humpitoji ɗi kolli ko ɗo noon kaadetene kabaru Ligue des Champions en garat hankadi Afrique koto Cameroun paaɗen ɗeɗo jonte kam en ceerani e yaade Cameroun sabu ene hani noon en jehen toon ko waɗi Cameroun ko ene hawni ɗum noon malang jehen Cameroun garten. Ici, je suis le seul patron. Et vous ne le faites pas, monsieur Zolo. C'est la dernière fois, vous avez compris. Vous êtes entraîneur parce que je vous ai nommé. Je vous prie de rester dans cette réunion. C'est moi qui décide à la fin. Non, vous ne décidez pas. Yo on woni eto ɗum ko duko wannongo talata ƴaɓɓini nde hakkude Samuel Eto'o horejo feka foot e Marc Brice cuɓaɗo jagorgol coftal ɓalli Cameroun gam eltude ɗiɗɗal ngal ɗo noon omo andina Marc Brice ko kanko woni hoorejo ɗum waɗi ko talata ƴaɓɓine nde e ñiɓirde feka foot keɗoɗen kadi kongi Eto'o alhamis ɗum woni balɗe ɗiɗi caggal. Monsieur le sélectionneur, sachez que je serai là à côté de vous, nos destins sont liés. Je sais que votre mission n'est pas facile. Sachez que vous aurez notre soutien. Eyo, daaɗe ɗiɗi ene ceerti. Eto'o ene duka ene wi ko min woni hoorejo
min goppiri noon kongi ɗi sabu sen piri ɗum tan hankadi en mbawata nande tigi tigi dande nde no wayni ko ɗum waɗi goppirmi noon ɗa o wi ko kanko woni hoorejo o omo dugda e Mark Brice ɗo o arti kanko e Mark Brice o wiyamo eɗen mbawi gollidade eyo eɗen mbawi gollidade minde sarama mami walle kanko Mark Brice o haaldata kongi ɗiɗi ɗi ina ceerti eɗen ɗamini mataw ɗum ene holla jaam heɓama walla jaam ma heɓe to Cameroun kono hunde nde jiiɓinoma sanne sabu gila kene yaha lebbi ɗiɗi hande haala majjum ene haale kulol mawnino mate FIFA jogorani yawde Cameroun hadde Cameroun tawede kawdire tataɓal ha e nayaɓal kawguel manguel adunaru ɗum woni qualification kawguel manguel adunaru Mamadou Fall an holno jiruɗa luural ngal jiirimi ɗum ko ɗo sakkitori ɗo ko ɗo no funno fuɗɗorade sabu ɗum aɗa andi ko fati e batte coftal ɓalli ha tengti e fufkoyngel ngel ko kanko ardi fédération ardade fédération noon no hollitani wonde ko kanko jeeyi kala ko fati e batte walla ko kanko halfina ko fati e batte coftal ɓalli e nder leydi Cameroun won mo ganduɗa ko kañum woni won dow makko woni ha joni laamu Cameroun ha tengti e o mo ganduɗa ko kañum halfina ko fati e batte coftal ɓalli wadde somi faami Mamadou Fall kan hande eto ko waɗi ko hanano wadde ɗum kañum wonani e gonga no hanano wadde ɗum sabu ɗum aɗa andi neɗɗo ni wonɗo tolnotoɗa a fotani dugde ngoɗo dugo ha ena yalta e réseaux sociaux ji mate wona ko kanko yiɗi ɗum won wiɓe ko kanko addi caméra ji yimɓe foof ni ɗum ɗina pilmi eɓe dukata nde eɓe gandi caméra ji nan ɗon ene dari ko kanko yiɗi ɗum gonmen haalde kono wona hunde hande fotano sabu ɗum hande sa ƴeewi sa ardima fédération wonko poɗɗa ardinde ko fati e batte image ma ko kollirta ko kalata kono noon aɗa andi ɗo joni aduna o ko jiiɓi no feewi won hen yimɓe ɓe ganduɗa eɓe belti hen eɓe kollita wonde hadde ko ɓiɗɗo Afrique woni dari hakkude mum e tubako ina hollita wonde ɗo ko minen jeeyi ɗo ɗum ɗo affaire ɗo ɗum noon wona ala nafoore ko dañi nafoore ko holɗum woni batte coftal ɓalli hande Cameroun wonto iɗiyade wonɗo Cameroun iɗi yettade ɗo joni ɓuɗa andi ko hen o fonno kanko mo ganduɗa wonko waɗi ɗum o fonno fottude o waɗi golle baɗɗe fayida e leydi Cameroun ha caggal leydi ko fati e batte fufkoyngel hadde ko exemple ko katanke e oɗon fanna wadde o fotani bunde ɗum ko fati e voilà darolgal effectivement Dieynaba min somi heeɗima Mamadou Fall e lew omo wiya tan ko eto wonano e gonga muɗum an hol yiyande ma hen mate jagorgal coftal ɓalli ene jogui fartangue hande suɓade eltowo diɗɗal ngal ɗum e ko lawol e yiyande ma aɗa andi ko normal wonde kam to banggue ko foti wonde sa ardini neɗɗo sa wi Aissatou rennam gallam so Aissatou welama defa maaro so welama defa maaro wadde kanko ardi kono probléme o ko Cameroun gonɗen ko Cameroun gonɗen Cameroun eɓe jogui hunde hertinde ñanen Harouna haali ɗum ɗo ne jogui convention mo ganduɗa ene rokki président walla ministre sport doole nde ganduɗa ene wawi fawde walla wona pellite ɗe ƴetti wona fini wona entraîneur wona président fédération fini tan ƴetti woni e pellite laamu ngu ene heewi hen doole jiiɗani e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa président o ene jogui doole kewɗe heddi ko on to banggue dugo ɗo eto min kam duko ngo ɗon fof musanimi kono nde arti o yafni nde ko nden duko ngo musimi par ce que oɗo cinéma fof jarano ɗum so yi ha felliti a waɗi ɗum kay hankkadi ala yaride caggal par ce que min jaggumi ko saabu noon ko jogorno wasde ko ɗum ɓuuri saabu hande pourtant ote wonko dañi ay ko ɓurno yidde staff o heeɓi yimɓe makko nani hen rewɓe hen ɓe yimɓe makko nani hen sa yi hande Brice o jooɗima kono herɓe caggal makko ɓe fof caɗele sa ƴeewi kanko omo wawno sala ɗum ɗon fof kadi eto sa ƴeewi guila probléme o fuɗɗi eto tan yarete caggal laamu ngu ɓe mbayi kono menɗa no mbayno wiide e Pulaar koɓe ñiɓɓe koyɗe ko defi wiide ɗo force ko an abbite caggal gila fuɗɗi saaha fof ko eto waɗi rokile eto jaaɓi eto waɗi ni kamɓe kam ko kamɓe tan dariɗo gotel kono noon hay sinno a haali joni haala convention ganduɗa ko ɗum sariyaji ɗi ganduɗa ko ɗi en jagorgal coftal ɓalli ma taw signini ɗon e Cameroun
kono FIFA feka foot hollitino e FIFA enen de tameɗen nanaya la ilaha FIFA waɗi no winnande hollude wiide yo jagorgal coftal ɓalli sooɗo juuɗe mum ha laaɓa e banggue eltugol diɗɗal ngal hanani ko wayno jagorgal kañum ene ɗumɗina ene ƴetta woni pellite mataw en jahanni ɓaadi tan nana yaha kono aisata haalde seeɗa so tawi convention o nan toon ɗum ɗo wona hunde weeɓore kadi sona convention itte ay so wona ɗum ni ay leyɗel Afrique laamu walla laamu wawa ittude juuɗe mum ko fati batte voilà ko fati batte suɓade eltowo e nder leydi Afrique sabu ɗum ko laamu yoɓata fédération yoɓata eyo ko kaɗa ko ene waɗi fayida en jahat keɗoɗen Yoro Mangora sabu kanko ne addi hen yiyande makko. Afrique ministre sport woni état yoɓata entraîneur yoɓata billet d'avion yoɓata frais d'hôtel yoɓata prime sa wi aɗa habde mum holno mbatta Samuel Eto'o wawa wona wino o ƴetti entraîneur so ƴetti oɗon holon yoɓata ɗum neɗɗo sina haaɓe ko comme lambo sa nanni jungo ma e ngemba mo cippirta o a suuti a tawi ne teddi a fawtat neɗɗo habdata e mo ganduɗa kañum ɓuri ɗum doole kanko noon woni e gonga kono fédération ji men ɗi Afrique no ɓe mbayini ɓe ngala kalis pour wawde wurnude hoore maɓɓe sa ala kalis pour wawde wurnude hoorema gurnomo o ko wela waɗata fédération oto yimɓe ɓe jejjit ko compétence transféré ko laamu jeyi wima mi tottima ya daranam par ce que min mi ala jot mais sa tampini ɗum o riwete après noon kamɓe laamu ma FIFA yane maɓɓe wiyaɓe ɓaade on pusi minen min jowat noon caggal état o mahat ko wiyete ko comité de normalisation fawa ɗon puɗɗito fettude bal e nder leydi ndi Yoro Mangara kertorɗo coftal ɓalli gollidiɗo men ɗo yeeri fi o weltanama o yettama kankone elle o tawti ko mbiɗon joni ɗum woni hay sino Eto'o omo yiɗi kayno o suɓinomo ni jagorɗo goɗɗo mbeɗen wiya jagorɗo keblowo eltowo goɗɗo haɗani hande ko jagorgal coftal ɓalli ko laamu kañum hande jogui mbawka e faggudu ha e kalis bawɗo yobde ko wiyete tan hankadi ko joom kalis o ko on wiyanma to ndewata on hollatma lawol ngol ɗum wadde laaɓi namdal gongal ngal woni hankadi mateɗen mbawi wiide caɗele ɗe hankadi gasi toon to Cameroun hankadi ko caggal meɗen jamma heɓe saabu e jonte ƴaɓɓiɗi ɗe en kaalino ɗum en mbini jaam heɓama ndeki yo jaam heɓaka taw ngam tan jaam wawa artude déjà Yoro Mangara haali ɗum Mamadou Fall kadi haali ɗum min tomi jaɓɓi ɗo mi sikko ɗon tan jaɓɓen mi ay abbere so heñima tan wontata ko wakkere Samuel Eto'o eɗen gandi sabu e nder haaluji makko iɗi o haaldata omo dugde oɗon omo holla palmarès makko mo dañi ko waɗi e football e ko nandi hen tawi no wiite ni ko neɗɗo tan mo ganduɗa ko jaabimode nde wiɗon ko neɗɗo mo ganduɗa hoore mata ko jiɗɗo tan kooɗe nduure hakkude mum yimɓe ko ɓooyi guilom woni joueur ɗum ko noon wayi kono noon wolen gueɗe sa woni gardiɗo no ganduɗa joueur ka suka a yiha muni a woni gardiɗo wodata ko ndeniɗa kedi mbasa habde laamu no wiini par ce que laamu jogui dowleɗa wala ngam tan ɓe mbawa dañde jaam yo remto eyo an Mamadou Fall e tongude tan mate e hiyande ma jaam heɓama hankadi to Cameroun luural ngal gasi boɗo ɗamini ɗum no feewi sabu ɗum ko Cameroun foti ardinede te Eto'o ina iɗi Cameroun mi sikku mawo ɗaccu hankadi jaam dañe eyo anne jeeno mi sikkani par ce que nanodiral dañaka hañum min mbimi Eto'o ko ganɗo tan o yaru caggal kono sabu staff o aɗan haalanno haala majjum joni woni haala ka cikkumi sa yi kanko staff o suɓima ɗum o yiɗi ko jaggumi kam wawi taw wawi mumtude yimɓe ɓe nanodiri hen mate staff o ni ɓe nanodirani kono andi yimɓe so poɗodiri goto fof ma ko rokka kanko so rokkama o waɗi ɓeɗon woɓe ganduɗa ko retraité ji o artiri ɗumen o waɗi hen ko yimɓe makko omo wawi aɓe mbawi jogade dole soɓe ndendi oɗo brisne wawi wonde goto kañum e laamu ngu hunde ma waɗa wona fettoɓe ɓe e koye mumen bonnanta diɗɗal ngal bonnanta haareji less jogori wadde ha sukaɓe fettoɓe daña hen caɗele a fayi taw Cameroun kam e ɓoyde ɗeɗo caɗele kono jogori ko yarude yesso jogori ko yarude yesso siftinde tan ko ñande jeetati e 12 Cameroun hani fettude qualification kawguel manguel adunaru hakkude Cap Vert e Angola Al Husseini eɗen kanno haalde haala bal kono mbiɗa sikki booli haali ɗum haala boxe kadi ɗum woni goɓɓodiral kono waktu o koko ɗeɗɗi en waktu o timmi
so wona yettudema tan hande en gi ko gadduɗa e yewtere nde weli waɗi fayida min jettima tigui rigui min jetti kadi Mamadou Fall min jetti Dieynaba Sow sohna Dieynaba Sow yiɗa wiyede Dieynaba Sow tan ko parnotoɗo ala yettode tedduɓe onon yeɓoɓe min yeɓoɓe nde ɗo yewtere min beltanima on min jetti on e heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal Malang Sonko ha e Alassane Biraba min dokki on aadi alet arore e toɓɓe goɗɗe on jarama